kaldi walla kañum mbiɗani moggini ɗo e dundu he way kono gonga ni ndeke noon ko gonga ne kadi wonno ko gonga hunde wallore en hay tubakoɓe minen min janggata école nde en 56 muuse o ari no diidi bindirte sa yiiɗi janngude ABC aɗa andi waɗata ko ligne ɓutto ligne ɓutto less waɗata ko wayno diidon taton hakkude ɗo o wiyata min ko kala binduɗo amum o ngabboye dow ɓurti ligne ɓutto o wi ko crocodile nan toon o wi kadi kala mo bindol mum yeyga ha less ha tan wona FN walla GN walla ko way noon ko nande ha sen fof so jeeyi toon o wi ɗon woni ɗon ko lion woni ɗon ko mbaɗu taktake ɗum noon sa ngabbi dow tan sa rena crocodile o maɗotma sa jippimo less tan sa renaki mata ko mbaɗu taktake ndi tawɗo minen on saaha ni ɗum huula sikkata so bindol mum yeehi ɗo tan ko mbarude jogori moddi ɗum ay ɗum ɗo fof koye tinde e tindinde haqqille e kadi e wallude ɗum ɗon kam ko ndeɗo yewtere waɗi fayida no fewi kadi addi hen ballal moƴƴal heddiɓe ene kadi kañumene kadi ko gonga ɗum ɗo mi jibina kono ɓe ɗaccu en tan yen ngeewo hen hawna goɗgol so ari maɓe wood ko ɓeydi hen Amadou ceerno Amadou Boukary e min mbima a jarama no fewi an dendagal arɓe ɗo on jarama min to banggam kon ko ɗum tan mbiyatmi ko weltare e kadi yo Allah faw ɗemgal men hay sen mbiyani dow ɗemɗe fof kono yo Allah ngabbingal kam ha ngal wasa ubbade ngal wasa majjude ɓe jeeyi seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah amini Seydi Dia mawɗo Yarosal ɗum noon mbaynina hen tan dokkodiren aadi ha saaha goɗɗo kadi so Allah jaaɓi inchallah tigi jarama ceerno Yaya Dia a weltanama no fewi ceerno Amadou ande ko noon on mbaɗi hande ko ɓedde jibi jam kadi yimɓe fof keeɓi hen kadi gandal ewa kala mon Allah tan kala fini on daari ɗi tindi ɗi e tinne kon windoɓe tinne binde ɗum ewa wadde ɗo wiyaɗo ene moƴƴi kono so windama kadi ɓurata moƴƴude on saaha so tawi tan sarama e ma won kadi yimɓeɓe kadi ɓeydi famide ɗum ene tawno eɗen jogui caɗele hay sinno hande koɗo ɓe thèse ɓe tan so tawi tan jomum yeehi Fouta ene wawi wat toon thèse muɗum ha timma tawa yani hay nokku kono kala men maɓɓe hande mbaɗo thèse wiyaade koye nekkuji teeru walla ƴeewata yimɓe walla suɓo tan ke tan e ngannduɗa e tawa so tawi yeino ɗo wuro mumen ɗo tan ma dañ ɗon ko waɗi fayida ete kadi waɗa gartam kadi e Allah jarama on jarama noon ko wettanade kadi radio ji kala e kuuɓal ene tawno ɗi radio ji ko radio jokkere enɗam kadi waɗa radio ji pinal e gandal e koye toppiteɗe ɗi kodi kadi e townede haaji towa ɗe tawno e ɗi kalta ko fuutankagal kadi ko ɗi kalata ko sinno ko sago hannde tan no hannde furankoɓe ene keɗo ɗum e no haaniri on saaha ma en jii kadi gartam ɓurɗam ɗum tawi Allah jaaɓi Allah jarama on jarama ko weltare tan e Allah hokken kadi hawri kadi ɗum ɗo garo so Allah jaaɓi on jarama yo jaam walan en Seydi Dia en jarama mawɗo Yero Sall ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe heeɗiyankoɓe kalirɗe meɗen tati radio tollude bawe hattalo dane gelloje e radio meɗen Kokoriko wondude e radio meɗen Dinguiral Fulɓe yewtere meɗen cakken peeje en arno hannde yewtidde e meɗen hono musidɓe meɗen Amadou Boukary Amadou wondude e mawɗo meɗen Yahya Dia e tawtorede mawɗo meɗen Yero Sall Hawa Hammady Dabo wondude Harouna Diallo e Ibrahima e Siley Dieng jalɗon jabuɗon wondude Nima Poli ko kamɓe garno hannde yewtidde e men eɗen jetta dendagal heeɗiɓe en to radio ji to eɗen mbiyaɓe kettuki jaam ɗum noon en dokkodiri aadi so Allahu o jaaɓi talata garo e yewtere meɗen kadi cakken peeje so Allahu jaaɓi ɗum noon yo Allah hokken walde jaam bi jahi nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu aleykum wa rahmatullah